Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo subaka hande o gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadane jaydeji leydi Sénégal joni palen koye jaydeji ɗi talata capantati lewru septembre hitandu junnaji ɗiɗi e nogas e joyyi ko sifa e kelle gadane e jaydeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde Vox Populi hono no ɓe mbaɗiri e gardidi natal mabɓe kam musidmen janiyankoɓe ɓe garti koko yowiti e mo ganduɗa kam woni gonnoɗo e to hoorejo leydi Sénégal Macky Sall nin konngudi ɗi ganduɗa kay o suuti ɗum e on ɗon entretien kanko gonnoɗo e to hoorejo leydi Sénégal e ko yowiti alhaali ɗin ɗon seppuji e garmi garaji bannudi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas igo jaggi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi kanko gonnoɗo e to hoorejo leydi jande ɓe kolliti wonde kay o rutini laɓɓiki e nder gagnane nde hono no ɓe mbiri holliti kanko e on ɗon saaha ɗin ɗon violence uji darde makko tan wonno ko darade darde e fayodinde ko laamu o joguino ngun ɗon laamu darima nden darde e fayodinde hono no wiiri e nder jande nde kono ɗum ko kamɓe musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti alhaali omo ganduɗa kam woni Madiambal Diagne mo ganduɗa kay haala muɗum ko kam woni ko haalate oɗo saaha joni ɓe kolliti goto joom suudu makko kam e sukaɓe makko kamen kala oɗo saaha joni nana toon to suudu tumbirdu hono no jande nde waɗiri e gardidi natal muɗum jande La Tribune kañum harti ko yewiti alhaali on ɗon entretien mo ganduɗa kay gonnoɗo e hoorejo leydi Sénégal Macky Sall waɗi ɗum ɓe kolliti ɗum wonde kay Macky Sall kañum waɗi démonté ɗum bon ko yewiti ko wiyete ko ɗin ɗon dette caché ji hono no jande nde waɗiri e gardidi natal muɗum kolliti wonde kay Macky Sall nana laɓɓina hoore muɗum nana laɓɓina e yaadiɓe muɗum hono no jande nde wiiri kamɓe jani musidɓe janiyankoɓe o wi dette caché kam ɗum o wawa wonde hono no jande ganduɗa kam woni jande ganduɗa kañum woni jande La Tribune waɗiri e gardidi natal mum kono ɗum koɓe garti alhaali omo ganduɗa ko kam woni Madiambal Diagne musidɓe men ɓe janiyankoɓe garti hen jande wiyetede L'Observateur ko hen arti kamɓe musidɓe men jande L'Observateur ɓe garti koye ɗin ɗon accusation ngaji won tan ɗin ɗon tumamuñaji kay ɓurtuɗi walla mbiyen tumamuñaji mawɗi goni ko pawa e dow ɓesgu makko kanko ganduɗa kam woni Madiambal Diagne hono no ɓe mbaɗiri e gardidi natal mabɓe kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe ganduɗa kay ko kam woni jayde wiyetede e jayde L'Observateur jayde L'As quotidien kañum arti e ko yowiti e on ɗon parti socialiste e on ɗon cortumami ganduɗa kay ko poɗodiral gonno hakkude yoga e terɗe parti o e mo ganduɗa kam woni Aminata Mbengue Ndiaye kolliti noon wonde kay en ɗon ñawarde ganduɗa kay ko fonnoon waɗede toon to ganduɗa kam nden ɗon ñawore ɓe kolliti noon wonde kay tribunal kañum waɗi annulé on ɗon procédure hono no jani nde waɗiri e gardidi e natal muɗum kono ɗum bo kam musidɓe men janiyankoɓe ɓe garti e on ɗon jeeyaɗo e kanɗon lande wiyete ko APR taw ko biyeteɗo Pape Mahawa Diouf ɓe kolliti ɗon kanko Pape Mahawa Diouf o waɗama placé en garde à vue ɗum ko caggal on ɗon plainte mo ganduɗa kay DG mo AGER waɗi ɗum e jani nde arti hen jande Direct News kañum arti ko e on ɗon discours mo ganduɗa kay hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye waɗino ɗum toon to Nations Unies wolliti noon wonde kay kamɓe musidɓe janiyankoɓe ɓe garti hen e omo ganduɗa kañum woni e Sidi Lo mo ganduɗa kay holliti wonande omo ganduɗa kam woni e Diomaye Faye on ɗon discours mo ganduɗa kay o waɗi ɗum toon to Nations Unies on ɗon ko discours pattam lamijo ɓe garti noon e darde fayidinde ganduɗa kay kanko hoorejo leydi ndi o darima ɗum e on ɗon fannu ko yewti e nanggorande ɓe ganduɗa kañum goni e ɓesgu leydi e place ɗin jani nde arti hen kono ɗum ko kamɓe musidɓe men janiyankoɓe ɓe garti alhaali omo ganduɗa kam woni Madiambal Diagne ɓe mbitande ko Madiambal Diagne oɗo saaha joni e joom suudu makko kam e sukaɓe makko ɗiɗo e wondude e ceerno makko kamen kala nawama toon to suudu dumbirdu hono no jani nde waɗiri jayde guendire nde Le Soleil kañum arti ko e ko haaɗi ɗanade ɓe ganduɗa kañum goni haralleɓe e dilloɓe ko yewti e fannu cellal on ɗon rafi biyeteɗo Le Vallée du Rive ɓe kolliti noon wonde kay rafi o nene jokki lawlawde toon to banggue rewo leydi ndi kolliti yimɓe jeetato joni ko kañumen goni ko kawri e ladial e on ɗon rafi yimɓe nogas e jeetato ene gondi on ɗon rafi hono no jani nde waɗiri e gardidi e natal muɗum ɓe kolliti noon wonde kay laamu ngu ɓayyini hono on ɗon plan mo ganduɗa kay ko kañum woni plan de riposte ngam haɓade on ɗon rafi nana yuɓɓine hono no jani nde waɗiri jayde Rewmi e quotidien kañum arti koye alhaali omo ganduɗa kañum woni Madiambal Diagne hono no ɓe mbiri ɓe mbitande ko joom suudu makko kam e sukaɓe makko ɗiɗo hani e ceerno makko
makko kamen kala naldama toon to suudu dumbirtu hono no jande waɗi ɗum ko yiwiti alhaali on ɗon rapport mo ganduɗa kay sentif ɓayini ɗum ko fewte o mo ganduɗa kañum woni Madiambal Diagne ɓe kollitino wonde kay kanko on ɗon ɓe o ɗiɗon charge uji ɗi ganduɗa kay ko ɗiɗon tubabuñaji ɗi ganduɗa ko tubabuñaji teddudi goni ko fawa e dow mabɓe hono no jande waɗiri e gardidi e natal muɗum e jayde les échos kañum arti ko e konnoɗo to hoorejo leydi Sénégal Macky Sall e on ɗon entretien mo ganduɗa kay o waɗi ɗum kanko Macky Sall hono ɓe mbiri ɓe mbi tan de ko yiwiti e on ɗon dette cachée biyaɗo kanko Macky Sall o waɗi ɗum kanko noon ɓe kolliti wonande kay kanko Macky Sall omona laɓɓitin nguru makko toɓɓere par toɓɓere hono no ɓe mbiri e kamɓe musidɓe men jeyniyankoɓe kono ɗum koɓe garti omo ganduɗa woddino e ɗum odino e muɗum on ɗon entretien on ɗon holliti wonde kay hay goto yafnota ko ɗum bon ene tawe e nder jayde nde kono ɗum koɓe garti o wi omo jogui yaqin wonande kay omo ganduɗa kam woni hoorejo leydi ndi kam e hoorejo jagorɗo ma dar on ɗon entretien kono ɗum ko warti o wi heeɓi confirmation ni wonande kay yoga e hooreɓe leyɗele kañumen dañi darde hono on ɗon entretien hono no jayde ganduɗa kam woni jayde les échos waɗiri e gardidi natal muɗum jayde enquête quotidien kañum arti koye on ɗon rafi biyeteɗo la vallée du rive ɓe kollittino wonande kay plan de riposte ko kam kay woni ko laamu leydi Sénégal darni ɗum ko gam haɓade on ɗon rafi mo ganduɗa kay ko rafi biyeteɗo la vallée du rive ɓe gartino kadi kamɓe musidɓe men jeyniyankoɓe ɗum ko yiwiti e alhaali omo ganduɗa ko kam woni Madiambal Diagne kam e sukaɓe muɗum ɓe kolliti noon joom suudu makko kam e sukaɓe makko nawama toon to suudu dumbiru kolliti gadde goɗɗo mo ganduɗa kay kañumene na waɗama placé en garde à vue on woni Pape Mahawa Diouf caggal nde o waɗa plainte omo ganduɗa kam woni directeur mo ASER waɗimo on ɗon plainte jayde arti hen musidɓe men jeyniyankoɓe ɓe garti e on ɗon congrès taw ko parti Jofjel mo Talla Sylla ganduɗa kay waɗi ɗum kollitino wonde kay Talla Sylla kam holliti wonande kay ma daro sirguino lang waɗa ɗum ko wiyete ko opposition ferme hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum nde Walf Quotidien kañum woji ɗum ko alhaali rafi cellal ɓe garti noon e on ɗon rafi mo ganduɗa kay kañum woni Mpox kam e wondude e ɗum ko wiyete ko vallée du rive ɓe kolliti kay oɗo saaha joni Sénégal kañum ene jogui kulhul yuti e to banggue e cellal ko ɗum jeeyi sababu kam musidɓe jeyniyankoɓe ɓe mbi tan de ko Sénégal en urgence sanitaire hono no ɓe mbaɗiri e gardidi natal mabɓe jayde coftal ɓallide jayde Rewmi Sport kamɓe ɓe garti koye on ɗon qualification ko yuti e mondial 2026 ɓe kollitino wonde kay on ɗon keblo kippo guindijo mo leydi Sénégal woni Pape Thiaw ina foti ɓayyinde e doggol fettoɓe muɗum ɗum ko yuti e ngal ɗon ɗaftodiral kawguel windere ɗum bono ɓe kolliti ɗum jogori wonde koye on ɗo semaine ɓe gartini kadi omo ganduɗa kam woni kippo mo ɓe ganduɗa kañumen goni Afrique du Sud mo ganduɗa kay toɓɓe tati woni ko hefta e mumen ɗum ko caggal nde tuuma ene jowni hono joueur mo ganduɗa ko joueur baɗaɗo suspende ɓe goni tan noon toɓɓe tati ɗum woni ko hefta wonande kay ɓe ganduɗa kañum goni Afrique du Sud mo ganduɗa ko kam ardino goomu muɗum kono ɗum ko kam musidɓe men jeyniyankoɓe ɓe garti e Malang Sarr mo ganduɗa kay oɗo saaha joni holliti yidde muɗum ko fettude équipe guindijo mo leydi Sénégal woɗɓe e fettoɓe équipe guindijo mo leydi Sénégal ɗum arti hen ko jayde wiyetede jayde record quotidien ɓe garti e mo ganduɗa kañum woni Nicolas Jackson kam e Pape Matar Sarr ɓe ganduɗa ene jogori joude dawal ɗimmal ɗum koko yowiti e Ligue des champions européenne hono no jayde nde waɗiri e gardidi natal muɗum kamɓe musidɓe men jeyniyankoɓe ɓe garti e CAN 2025 ɓe mbitande holgonɗo favori hakkude leydi Maroc leydi Sénégal Algérie kam e leydi Égypte ɗum ko namdal ngal musidɓe men jeyniyankoɓe jayde record quotidien waɗi bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin kem noon rubnanade ko sifay kele gadane e jandeji leydi Sénégal ko waɗi ken baynodira e jettat jarnen ɓen ɓe wattuɓe hakkillaji mumen e Ayaw Pindi TV kono noon kadi e ruɓiɗo jandiyeji ko wayno o biyeteɗo Amadou Wat wondude e Amadou Ndiaye Demba Ba Moussa Diallo Abdoulaye Sow kam e omo ganduɗa kañum woni Mouhamadou Niang Kandé kam e Moussa Cissé Ousmane Diamanka Djibi Dia kam e Malick Dia ɓe kala ene batti hakkillaji mumen no fewi e ɗum ko wiyete ko roɓino jandiyeji en jettiɓe en jarniɓe to banggue e commentaire uji ɗi ganduɗa kay aɓe mbaɗa ɗum e kala e saaha en mbiyaɓe yoɓe jokku golle doole lingu ko ndiyam ko kamɓe goni doole e Pindi TV
en jetti en jarni adi meɗen e roɓino jaydiyeji wonata ko janggo soko gueno haji dokkudiren adi sango waktuji sappo e tati toon to Pindi radio ɗum koko yowiti e kabaruji meɗen e ɗemgal Pulaar. Allah jarama.